Investiture, président Mamadou Yattassaye, Grand Théâtre de Dakar, le 25 décembre 2023. Bandrebe Moussibé, Tiedou Bihidibé, Mamadou Yikosunir pour Damé. Un jeune, une solution, ou les soukou kalafeu djine ferre. Koufere findi fedende, biradam hadani, dum non netauno Mamadou. Ko awi ko ko dum tan woni ko fudi grand théâtre yimbe ben don ki hejjudo ton kala do berdo da do cetal ko ko hubata ko dum savi kala do cioni da président Mamadou Yattassaye ngadoro da yidi ko nyiije daneje de ne tawno o yawani hay goto moni kala o mo wattori dum ne Allah wadiri dum ni dum tagi tigirgi moni kala mo yida fotude dum ko dum savi ko andude mo hakki neddo indi magu mum ko dum savi hande jone so kala babiti rewe mako ne tawno be mbudu e jobaka buddidi be dokaka goto e foko yarlitade e andude pandale juppudi juntude e président Mamadou Yattassaye jogini leydi di ko dum savi kambe kala be dewi e président Mamadou Elage Amadou Aliou Yattassaye wala mbien Mamadou Mariam So dum non ko gorko pullo jawondo jawdo peje ngardudo hakille jogido kuccam e ebbu e fandare ngam liganade leydi ndi dum non moné ballimo kala yewtide mako ma andutigi ko sikarako Mamadou Yattassaye buri don Mamadou Yattassaye ne tawno ko ardi o monata e politique ko hikko fuddi nadde der politique dum non kanko o gomani politicien ko dum savi o wonani e hay lando goto wala mbien e hay coalition goto ko landa hore mako jetti woni caution mako o yehe baranage ji mako kono non hande kala do tournuda e der leydi ndi ina wayno mayi hen bataaki on mo gandanda hore mako kanyi woni Mamadou Yattassaye Mamadou Yattassaye non hewbe ene mbi wonde hodo jeya mbele ko do e Senegal wala ala ko areni kala mo burani jeyde e der leydi ndi burani mo jeyde e der leydi ndi ne tawno Mamadou yumum bam ko piddo mo Senegal jiddo Senegal ko dum sabi no felti yidde Senegal de o golli liginde fodde ujunnaaji jeegomu e temedde tati neddo e der Afrique de l'Ouest dum non mbien wonde be do koy jaale jeyaade e der Afrique de l'Ouest ne tawno so wonti no goto fodi ko wadi ko eden gandi pauvreté i wi e der Afrique buuy Afrique bural tan wonanto dum te wodanto dum Mamadou non wi wonde suka kala ne foti fewjinede fere ha wawa wallude yumum e bamum fere ha wasa wayde tigirigi fere mum boni odo saha non tibitade e tolkitade en rewayen hebitade wadde non Mamadou Yattassaye ari ko hebitade ko dum sagi mo non wadde investiture ngam yidde andinde yimbe hol kuccam o di discours patam lamu yimbe be kala beltima banda men teddube musibum hursube o woni président Mamadou Yattassaye bandrebe musibe andoni investiture président Mamadou Yattassaye en woni do en grand théâtre en wayno heewi del woni bol ko en gassa taw ko kadi buri heewde dum non so min gandino ko ni investiture o wayata ko esplanar grand théâtre wadare ne tawno eden gandi yidde Mamadou Yattassaye kadiani en der salle grand théâtre ko dum sabi do gonden do fa tabarakallah machallah kala do mirnda do cenal bubat wonbe dañani place uji di do jodi do ay ay do machallah dum do non eden gandi ko yata makkay madina tan way wadde ko way honani yalla Mamadou Yattassaye non jeya ko do e der leydi ndi kala mo jeya kala mo burani jeede e der leydi ndi hay goro burani mo jeede e der leydi ndi ne tawno tanirabe makko fof e jaatirabe makko fof ko e der leydi he jeya dum non ko gorko jawon jawdo peede gorko jawon do hakkilante gorko jawon do jom yenal jom teddungal jom fodde jiddo leydi ni kadi battorde leydi ni hawri gongre gong non si kala on ji laaji sugabe be ko kanko jid ko kanko battori ko kanko aussi tigirigi ha joni koli ko kanko ngoni yakari mum nan o wi non suko fof mo nanne mum pehe peje a wawa tintinde walla wawa tigirigi wallude jinnaɓe mum ɗum noon eɗen gandi ko ɗum woni sohla e nder leydi ni ɓe tawno actuellement ɗo gonɗen Sénégal ene jiiɓi sukaɓe ɓe goto fof nana dog dogno ene daaroya ko dañi jarana ɗumen nadde e nder laaɗe jarana ɗumen aussi ƴettude ha joni laabi ko ene nikkata ko uniquement pour yidde ha joni wallude jinnaɓe mum ɗum noon président Mamadou Yattassaye ko kanko moƴƴi e leydi ndi ɓe tawno
meeda wadde politique no félicité kadi nadde nder politique de o jabaade yaade a coalition gor le tawno kanko politique batten o gilay pouvoir hay opposant ji o ma andi so tawi wonde ko da stratégie jobe jogi ko même système wonata ko sabi non o wadani hore mako caution 30 millions o wadi créer parti mako o sunni pour demain un jeune une solution pour prendre bien vivre présentement au Mamadou Yattassaye 2024 soit la fola do jebi o le président de la république de tous les sénégalais le tawno mo wawi dum hatani dum kadi aussi mo jogi har lebe be o yaadata benne kadi aussi ko fimbe de o jogi de ko ron de fimbe jogi dum non fulbe ne kewi ko poli poddi fimbe kadi men dum na haade se ne yalla dum non gare ha jiot ko min ji ko gandon ko min gandi ko paamon ko min paami ko dum non eden gandi président Mamadou Yattassaye ko gorko mo ganduɗa hoore ma kewɗo peeje kono kadi ko kewɗo jaam ko kewɗo tefdugal yawani hay goto yawani hay goto ne andiri tan ko ɗum tagui so tawi o noddi yimɓeɓe jaaboto ne andiri on ji salle grand théâtre onɗo e hewde yimɓe e nder oɗo saaha mo gonɗen ɗon sikki ala Mamadou Amadou Aliou Yattassaye walla mbiyen Mamadou Mariam Joma ɗum noon min mbimo wonde yo allah juutɗo balɗe ma moƴƴine battane ma e tawno gurdama ne heewi nafoore tan